bandiraɓe sehlaɓe toɓere josere jam hira mon hande ko ñalawma alarba hawri ko sappo lewru décembre hitande ujunaji nogas joyyi habruji moɗon ɗemgal Pulaar titruji en ɓuɗɗi mawnude ko États-Unis puɗɗoɗen ko toon to Minnesota ɗum noon ko kamɓe yimɓe liggotoɓe immigration ɓe nanguino toon hanki neɗɗo goto ɓe taw kadi kañum hoore mum ko américain ɗum noon kadi ko violation mo kanko maire mo Minneapolis e kanko gouverneur kadi mo Minnesota ɓe gulliti oɗo saha joni wonde ɗum ɗo ko violation toon to États-Unis hande ne wayno ko kanko pambandi e kanko Peter Hegseth ko ɓe gullata oɗo saha joni pour wiide wonde ko ɓeɗo démocrate en jeegom ko kalno ko fate jamiroje militaire ji potani rewde ɗum ɗon taw jabde ɗeɗon jamiroje so tawi jamiroje ndewani lawol kamɓe koye mabɓe tawama ɓe kaalini ɗum noon ko addi ɓe gona e laamu Donald Trump habaruji men international manaɓe men toon to Sénégal kanko ɗahi saro yamirama mo yo ar toon to ñaawo fota e muɗum ñande sappo e jeeɗiɗi lewru décembre hitande ujunaji nogas ɗum woni titruji men ɓurdi mawde to oɗo journal may gartu joni Radio Jowol Sare International dole lingu gondia kono dole Radio Jowol Sare ko hettuyankoɓe mum Amérique, Asie, Océanie, Europe, Afrique no keɗo Radio Jowol Sare International jiɗɗa ko kabaruji jaggu Radio Jowol International gilay émission ngaji dini ha e fina tawa tarindi kono ɓamtari kala kena wallita gurdam aade ena yewteno haale e nder Radio Jowol International wonande joguiɓe publicité jokkodir eya Radio Jowol International caggal indicatif Mauritanie waɗa 46 53 84 09 walla mbaɗa 44 18 77 18 walla mbaɗa indicatif dowlaji dendude Amérique plus 1 513 668 03 94 bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗi min Abou Diobo El Hadji Ngori momi hetto Radio Jowol International bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jam hira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare hade men nade habaruji d'abord ko fate we siftinde on tan ɗo e Mason gonɗen joni ko moins 1 degré ɗum noon hawnaki température o ma ɓeydo tellade ɗo e subak de 6h du matin 7h du matin sen pini awten ko température ni woni moins 4 degré noon warat ha 8h ɗum noon en wayno kadi ma température ɓeydo montude seeɗa ɗum noon hedde 1h de ñalawma janggo ɗum noon ñalawma alhamis température ma wona 0 degré ko noon continuirta ha nangue musa so nangue muti kadi à partir de 6h fuɗɗo tellade kadi mo 1 degré oɗo saha joni noon gonɗen koye neige o kadi ɗamina normalement ɗo e 11h30 hawnaki neige o ma darto balɗe garoje ɗum noon alhamis janggo en wayi ma ñallude neige aljuma ma waɗ neige samedi ma waɗ neige tugui hakkude dimanche e talata ma nangue yaltu seeɗa donc nangue hayso yalti kadi ene wayno ko jangol ne heewi surtout ñande jamma dimanche ma en jettoyo moins 10 degré ɗum noon wonande wonɓe Mason e Lebanon donc ñalawmaji keddiɗi kadi tugui alarba garo yontere aronde fa hayetten ma ñande aljuma kadi ma en jii neige donc température o hawnaki ma wul hayso neige tellima ma wul hakkude alarba e aljuma hakkude 6 degré Celsius e 10 degré Celsius donc ko fate température toon to New York ɓe goni ko 5 degré ɗum noon toon to Nouakchott ɓe goni ko 17 degré toon to Paris ɓe goni ko 5 degré e tugnade memo jaltuɗo toon ne winda toon to libération hono kanko pambandi gardiɗo juste leydi ndi ñande 4 lewru décembre waɗino memo e oɗon memo kadi ne wayno ko laamu ngu surtout gardugol makko kanko Donald Trump o yamiri wonde ko FBI yo wat liste kala ɓe yimɓe wiyeteɓe ko kañumen ko seɓɓitiɓe wonɓe ɗo hen e États-Unis seɓɓitiɓe noon ɗum ɗo kadi ko haade nde ɓe jogui wiide mabɓe habde kala waɗ boniyankoɓe wonɓe e nder leydi e walla kadi habde kala ko yimɓe ɓe ganduɗa hen ko yimɓe ɓe jiiɗa Amérique tan no ɓe mbiri ko way wonde fof en wayno oɗon liste ne ɗamina hen ma yaltude hen yimɓe ɓe ganduɗa ko yimɓe lundiɓe mo kanko Donald Trump e yimɓe kadi ɓe ganduɗa hawnaki kañumen koyemen mennoɓe darade e ankidde mo kanko Donald Trump ɗum ɗo fof noon ko hunde kadi ko hunde hesere kadi wonande kanko pambandi kadi gartiɗo de justice leydi ndi ko jaɓi wonde ko gouvernement mo Donald Trump ene waɗa oɗo saha joni siftinde on tan ko ɓeeɗo fof nangganoɓe walla ɓeeɗo fof nawnoɓe toon tribunal guila kanko mennoɗo ardade FBI e kanko kadi jeeyaɗo toon to New York Letitia James
sarɗi yanki jaaɗo toon to Californie hono kanko biyete Adam Schiff gardinoɗo kañum hoorumum FBI ko security ko hono kanko Christopher Wray e yimɓe hewɓe ganduɗa ɓennoɓe medde conseil ji makko kanko Donald Trump taw ko oɗo sa joni eɓen mbaɗi pawe mumen toñangueji ɗum ɗo fof ko hawnaki oɗo liste mo FBI yamira yo watta hawnaki ɓeɗo fof ina wen ma ngar hen haala kadi e oɗo sa joni kanko Donald Trump yimɓeɓe o continue mo dikkade ɗum noon ko jeeyaɓe toon to Somalie wonɓe toon to Minnesota hande kabaruji gomiri toon to Washington nade kadi journal ABC News ko haali hono kanko admiral ɓalejo ceknoɗo ɗum noon ɗeɗo balɗe sibabude kanko gardiɗo défense leydi ndi hono Peter Hegseth wi oɗon admiral mani kañum huurumo wela ko opération ngaji baɗɗete toon to Amérique latine ɗum noon ko toon to tufɗe Venezuela donc kanko oɗo admiral Alvin Halsey en wayno wawi jokkodirde yimɓe sarɗiyankoɓe ñande talata ɓennuɗo nde ɗum noon ko lawol gardinol wonde ɓeɗo sarɗiyankoɓe ne keɗomo kanko oɗo admiral gonnoɗo toon kañum huuru mum jimno kala opération ngaji baɗoɗe toon to tufɗe ɗe goɗɗani Venezuela e kadi en wayno ko ɓe mbawi heɗade kamɓe sarɗiyankoɓe pour ko fati en gueɗɗe ɗe ganduɗa mbaɗi toon ñande 2 lewru septembre hitande ujunnaji 25 nde kamɓe Amérique naɓe ɓe bombi wonde laaɗe gommutoɗo toon walla gonnoɗe saraji tufɗe Venezuela taɓe mbaren yimɓe kadi ene wiye wonde yimɓe ɗiɗo guurino e kaɗon laana kono noon e wayno ko kanko soit kalfinaɗo défense leydi ndi walla kanko hoore makko gardinoɗo navy o ɓe jamiri kadi ɓeɗon ɗiɗo haysinde cuuti juuɗe men ene wayno hankadi ko yimɓe min jogorani wadde bonandeji ɓe jamiri ɓeɗon yombare donc kanko admiral o wawi haldude e yimɓe taw ko groupe ɗum noon ko yimɓe démocrate ne républicain ji denduɓe ene jeeya ɓeɗon républicain ji hono kanko sénateur Roger Wicker e kanko kadi représentant Mike Rogers ɓeɗo fof ko républicain ji kañumen gardi ko fate dadiɓe toon to Sénat an jeeyan tan kadi sarɗiyanke biyeteɗo Jack Reed e représentant biyeteɗo Adam Smith ɓeɗo kañumen ko banggue démocrate donc wawi fottude e ɓeɗo e no haalde mumen par téléphone ɗum ɗo fof ko enquête mo ganduɗa kamɓe toon to congrès ɓe gumini oɗo sa joni pour ƴewde kala ko kewino ñande 2 septembre pour wonde ko est ce que Amérique waɗi yaɓɓi kuule aduniyankore ko parɗe guerre crime de guerre ko wawi wonde fof oɗo sa joni hay ko jiida e oɗon groupe républicain ji kewɗi ɗum noon taw ko sarɗiyankoɓe wonɓe toon to congrès ene kolli météo men sibabude hande vidéo ji ko fati kaɗo lana walla ɗiɗo bombardement kanko Peter Hegseth o salimi yaltin ɗum ha hande États-Unis ha hande toon to Washington ko fati kadi enquête baɗeteɗo contre makko kanko Peter Hegseth e kanko Pam Bandi ɗum noon koko fati surtout jangol bangol toon to tufɗe Venezuela to demako en sarɗiyankoɓe jeegomo mbaɗino vidéo ji lewru ɓennuɗo ɗum noon e vidéo ji ne kala en kucciɗi konguɗi en koye militaire uji américain ji wiide ɗumen wonde ko kañumen koyemen koye ɗon ndewno e kañumen koyemen mbaɗino service aji hono no ɓeɗo wonɓe oɗo sadio no service aji kono noon wayno ko ligguey men ko défendude Amérique défendude constitution e nder koɓe kaali kamɓe ɓeɗo démocrate jeegom ɓe kaali no mbi wonde ko militaire uji ɓe ciftini ɗumen hay goto ala droit jabde jamiroje ɗe taw jamireje jabɓude lawol ɗum noon ko ɗiɗon haalduji ne wayno ko kanko Donald Trump ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa henno ko yamirde wonde ko kanko gardiɗo leydi États-Unis jamiroje makko yo cele ɗum noon kadi so neɗɗo foti ñaawede so ñaawama ne foti warede kanko Peter Hegseth gardiɗo défense leydi e kanko Pam Bandi kamɓe fof ɓe jantini en kongude mabɓe mbi wonde ɗum ɗo en alay sago enquêté e kadi ne wayno ko kanko Peter Hegseth o yeehi ni haw wi wonde ko alay sago artira hono kanko Mark Kelly non ko capitaine ancien capitaine kadi ko jeeyaɗo toon to Arizona ko sarɗi en il faut ko artire ɗum armée tawde kañum hoɗum grade muɗum ko towɗo en wawi artirede armée pour ñaawe ko ñawore martial kono noon enquête jiitaɗo hono journal goto gonɗo toon to France biyeteɗo le Express ɗum noon ko date fr wawi yitude wonde ko kanko Peter Hegseth e kanko Pam Bandi actuellement ɓe kalini ɗiɗon konguɗi ɗum noon ko addi hitande ujunnaji 2016 ha hitande ujunnaji 2029 e nder entretien mo kanko Peter Hegseth o waddi e Fox News ɗum noon ko taw kanko Donald Trump omo haalanno haalluji kewɗi wi wonde ko waɗi boniyankoɓe ɓe famille aji mumen poti warede e kadi kañumen kanko Donald Trump o haali wi wonde ko ene wayno ko armée États-Unis ne woni ene yaafi no fewi kono noon ene wayno ko nder caggal muɗum hono kanko Peter Hegseth on saaha ko kanko wonno en consultant pour Fox News o haali o wi wonde ko ene wayno ko o wi awa arde tan aɗa wara yimɓe aɗa waɗa ordre uji taw o wi wonde o hucciti ɗum kadi militaire uji o wi on mbawa tan rewde
walla jabde jamiroje ɗe so tawi jamiroje ɗe ko ɗe ndewani lawol e kadi o wi wonde ko o kanko Peter Hegseth continental o wi wonde ko ɗum woni caɗele Donald Trump o wi caɗele Donald Trump wiyata ko jeehe mbaroye famille aji mabɓe sowtireɓe mbaɗe kala ko jiɗɗon pour nannoɓe koye mabɓe e ndiyameji ɗum wiyata waterboarding holko jogori kewde hen so tawi ɓeɗon yimɓe o wiyata rokkarɗe ɗeɗon jamiroɗe kanko Peter Hegseth omo yanana wonde ko Donald Trump wallataɓe ko kamɓe ɓeɗo ɓe wiyata rokkata orduji so mbaɗi gueɗe ɗe ganduɗa ndewani lawol kanko Peter Hegseth o haali kadi o refti hen ɗum ko hitande ujunnaji ɗi e 16 o wi wonde ko o wi wonde ko armée mo États-Unis kañum hoore mum jabata wadde jamiroje ɗe taw ko jamiroje jabɓude lawol kono noon ko teskira kadi ene wayno ko kanko Pam Bondi kadi ɗum ko hitande ujunnaji ɗi e 24 ɗum noon ko toon to yeeso Cour suprême taw oɗon saha wonno ko avocat mo mbiyata America First Policy Institute ko fedde wotere kañum hoore mum ko conservateur uji kanko Pam Bondi ɗum noon gonɗo ministre de la justice oɗo saha joni o haali hen kadi haalluji o wi wonde ko officier ji militaire uji ɗiɗi États-Unis koko waɗɗe mumen wawde gonɗinde jamiroje taw jamiroje ɗe hen ko jamiroje dewɗe lawol donc kala jamiroje ɗe ngala ɗe ndewani lawol hono militaire ji Amérique potani rewtu hen ɗum ɗo fof noon ko enquête aji baɗeteɗi kadi ko siftinde yimɓeɓe tan wono laamu ngu joni won gueɗe kewɗe ɗeɓe kalata ɗum kadi kamɓe koye mabɓe mbaɗini ɗeɗon gueɗe walla ɓe kalini ɗeɗon gueɗe donc ardeɓe hannde ɓe mbiya ɓe condamne ɓeɗo démocrate en jeegom pour kaali wonde militaire uji ɗi États-Unis potani jabde jamiroje taw jamiroje ɗe ko jabɓude lawol wiide ɗum ɗon ko hunde bonande ko hunde fonde ñawete taw kamɓe koye mabɓe kamɓe guidi haalde ɗum noon ko hitande ujunnaji ɗiɗi e 16 e hitande ujunnaji ɗiɗi e 29 habruji men États-Unis hande toon to Minnesota ɗum noon ken wayni ko suka ɓalejo goto taw ko américain citoyen kañum hoɗum nanggama toon nder ko haali kanko biyeteɗo mo Bachir o jaaro e duuɓi 20 ene wayno o wi ko ñande talata ɓennuɗo e nde komo yalti liggey makko omo yiiɗi omo ƴeewoya koye ñaami o tinani tan ha neɗɗo murnuɗo yeeso muɗum yane makko forcimo nannimo e oto o wulli kanko hoore makko par ce que huuɗi o sikanno wonde ko woni ko dahaɗo ɗum noon ko ɗum haali o wi caggal nde ɓe nayimo nde en ɓe nayimo huɓere fédéral ɓe moftimo toon adan ɗo koɓe sallinoɓe heɗademo pour yaltina kayitaji makko tato mo jogui kono e wayno ko sibabude neɗɗo bitinoɗo eɗen nde ɓe nanggatamo nde kañum hoɗum filmnoɗo mataw haala kayaji ko wawi wonde fof caggal nde ɓe jaaɓi heɗademo yaltina kayitaji makko ɓe tawi wonde ko citoyen américain ɗum waɗi ɓe goppimo e caggal ɗo ɓe goppimo ɗo kadi taw toɓe nayimo to déjà ne woɗɗi to wonde ɓe mbimo o wiɓe wonde yoɓe nawtumo ɗo ɓe ƴeftunomo ɗo ɓe calli kadi ɓe mbimo alay sago yaara koyɗe ko wawi wonde fof e nder konngudi makko kanko gardiɗo police toon to Minneapolis hono kanko chef biyeteɗo Brian O'Hara o wi wonde ene wayno ko omo jogui surnare no fewi saabu ɗum ɗeɗo gueɗe keftimamo kanko mo Bachir ɗum ko ɗo e wuro makko Minneapolis o wi ɗum ɗon kadi ko hunde nde ganduɗa hen o weltaki ɗum kanko mawɗo police mo Minneapolis biyeteɗo Brian O'Hara haali ɗum kanko maire mo Minneapolis noon hono kanko Jacob Frey o wayno ko oɗo mo Bachir ɓe nangi ɗum taw ko ala fof hol sababu ɓe nangi ɗum sababu muɗum tan ko sibabude kañum hoore mum ene yaha ñalawma e laabi walla kañum hoore mum ene nande neɗɗo somalinaji ɗum kadi ko hunde nde ganduɗa hen ko hunde yaɓɓunde kuule leydi États-Unis ko hunde yaɓɓunde constitution ko hunde yaɓɓunde kadi droit de l'homme donc e nder lettre mo kanko gouverneur mo Minnesota Tim Walz mo windi lettre faade kalfinaɗo Homeland Security hono kanko Kristi Noem o wi wonde ko ene wayno ko oɗo saha joni o yimɓe makko kanko Kristi Noem agent ji makko nene nanga yimɓe citoyen ji américain ji e ɗum ɗon kadi ko hunde nde ganduɗa lundinde constitution lundinde lawol ko alay sago donc kala ko woni mission mabɓe toon to Minnesota ɗum wawa ƴewtede ɗum ɗo fof noon ari ko caggal nde kanko Donald Trump continue balɗe ɓennuɗe fof homo ƴetto surtout yimɓe somalinaɓe kadi o yamiri wonde ko opération yo waɗe toon to Minnesota taw opération ɓe mbiyata ɗum ko opération Metro Surge ɗum noon ko Minnesota ko guure ɗiɗi gonɗe toon guure ɗi biyeteɗe toon to Minneapolis ene wayno ko o yamiri wonde gardijo jaatom ɗum ɗo fof ko caggal nde kanko Donald Trump no journal o wirni nde huccini konngudi bonɗi e fate somalinaɓe wonɓe toon to Minnesota o haali kadi wi wonde ko communauté somalinaɓe fof ene wayno ko salteji e kadi o yiɗa kamɓe koye mabɓe ɓe gona ɗo e leydi he
donc ɗum waɗi kanko Donald Trump nden kadi o wi wonde ko kala yimɓe résident ji wonɓe ɗo en taw ko jeyaɓe Somali e leyɗele goɗɗe ko kenabo leyɗele nogas kañumen koye men wayno ko oɗo sa joni o hefti kala kayitaji jogino taw ko résident ji gonno ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa en kanko Donald Trump mo continue wadde oɗo sa joni e programme mo jogui pour wiide wonde witta ɗo henne e États-Unis kala yimɓe ko ganduɗa ko sodinoɓe ɗo hen taw jeeya ko leyɗele ko jiiɗa États-Unis. habaruji men international fuɗɗorɗen ko toon to Mauritanie tugnade kadi laƴƴande kamɓe observateur Nations Unies ɓe mbaɗi ɗum noon ko toon to Mauritanie caggal kadi événement ji bannoɗe toon ñande caggal caɗele bannoɗe toon nogas jeetati lewru novembre hitan ujunnaji 25 caggal caɗɗele bannoɗe toon ha ene yiya yimɓe hewɓe nanggama hen ene jeeya hen hono kanko Dieynaba Diom Kawlo Balal Maymouna Sall Jamil Ahmed Hawa Diallo Mokhtar Keita Moussa Soumaré Abdoulaye Houd Mohamed Mahmoud Moussa Thiam yimɓe hewɓe wonde sappannoɓe nde nangga toon ɗum noon ko tesira ene wayno ko ha ñande 5 lewru décembre ene wayno ko kanko juge d'instruction en o décidi no wi wonde ko rewɓe ene wawi goppede kono kañumen koye men gondon ko dokka garantie ko kañumen koye men ma gon ma keɓo so tawi ɓe cohli ɗumen kono worɓeɓe ene wayno ko ka heggoyto men jaɓaka yo wawa circulde walla yo wawa opede wona libre ko ɗum waɗi kamɓe observatoire ɓe mbi wonde ko tugnade kadi ko fama tan ko ɗum ɗo caɗele bannoɗe toon to inal ɗum noon ko hitande 1991 e goho ene wayno ko ɗeɗon caɗele ko ɗum woni ko yaha toon to Mauritanie hande donc kamɓe koɓe wajuji mabɓe kamɓe observatoire uji comité des Nations Unies pour l'élimination des discriminations ɓe mbi wonde ko eɓe ñaagui Mauritanie yo waw samnin amnesty baɗaɗo hitande 1993 e tati ɗum noon wonno ɗum ko Mohamed El Abdelaziz e oɗon amnesty kadi en so ittama wonde ko kala yimɓe ganduɗa kañumen koye men tuuma wonde ko mbaɗi ɗeɗo caɗele toon to inal gande e kadi ñawore waɗe e kadi kala ko woni dimin ko pour ko fate yimɓe ɓe ganduɗa bonniraɓe taw ne wawi fewnitede e nder lettre kadi ɓe mbaɗi kadi ɓe mbi wonde ko oɗon lettre kadi nelda koye hitande 2020 Mauritanie ene foti nattude nangude yimɓe tan nangude yimɓe taw ko nangugol tan min tawi walla kadi hulɓinde yimɓe ɓe ganduɗa en hadde ɗumen e droit ji mumen surtout yimɓe haɓanteɓe ko fate droit ji haqqe innamade ɓeɗo liggotoɓe pour habde ko kala ko fate leññamagal e kala ko fate kalfandi toon to Mauritanie ene wayno ko kamɓe observateur ɓe bendi ɓe e nder koɓe kaali hen ɓe limti hen ɓeɗo fof nanggaɓe ɗum noon ko nanggaɓe tan seppuji bannoɗe toon ñande 27 lewru novembre hitande 2025 kamɓe observateur e lettre mo bindi ɗum ɗo kadi ko hunde jeeyade constitution mo Mauritanie e surtout article muɗum 21 e article muɗum 10 ɗiɗo fof ne kaali wonde ko kamɓe yimɓe Mauritanaɓe eɓe jogui droit seppude tawde kay ceppugol ngol ko hunde rewde lawol. habaruji men international cakkitorɗen ko toon to Sénégal tugnade kadi journal biyeteɗo Dakar actualité hono kanko Tahirou Sarr ko nanggaɗo guila mois de mars hitande 2025 sibabunde won kalisaji kewɗi yiyede kanko hoore makko kanko Tahirou Sarr ene ndewe jungo makko walla ndewe business aji makko ɗiɗon kalisaji noon koɓe joguiɓe hen sikkitare ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Tahirou Sarr o takka ko coggu kene abbo e 125 milliards francs CFA kanko Tahirou Sarr ndew nanggade o wawino hokkude kanko hoore makko garantie kene abbo 1.1 milliard francs CFA e galleji ɗiɗi ene wonde kadi logement goɗɗo ɗum ɗo fof valeur mum taw hisama kene wona 194 milliards francs CFA kono wawi wonde fof kanko juge d'instruction ene wayno selnoma ɗum ɗo fof noon ko enquête jaltuɗe e ko mbiyata sentif ɗum noon taw ko kamɓe enquêtoɓe ko fate gueɗe cogguji walla kalisaji circuloji toon Sénégal ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa en kanko Tahirou Sarr mo ɗaminama wara yesso mo wara ñaawo kañum woni président du collège de juge d'instruction ɗum noon ko ñande alarba 17 lewru décembre hitande 2025 tugnade hande Dakar actualité. bandiraɓe sehilaɓe toɓe radio Jowol Sare habaruji min jogon noon hande ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma alarba 10 lewru décembre hitande 2025 gasi yen mbaali jaam ha jaam kadi himo e gartolje on jarama.